ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Ndeen ne senaade woodani Allah, e tuma nde naatanɗon kikiiɗe, e tuma nde mbeetniɗon. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. E ko kanko woodani jettooje ɗe to kammuuji ɗi e to leydi ndi, e so takkosinii naange, e nde ngonɗon e naange e hoore. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Omo yaltina ko wuuri iwde he ko maayi, kadi ne omo yaltina ko maayi iwde he ko wuuri, te omo wuurtina leydi ndi caggal maayde mayri. E ko hono noon njaltinirteɗon. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. Ina jeyaa e maandeeji makko, e ko tagi on iwde e leydi, refti oɗoni, onon ngoni yimɓe saaktiiɓe. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ina jeyaa e maandeeji makko ko tagani on iwde e koye mon suddiiɓe, haa ndeeƴon faade e maɓɓe, te o waɗi hakkunde mon gilli e yurmeende. Tigi ne, ina he ɗum maandeeji wonande yimɓe miicotooɓe. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. E ina jeyaa e maandeeji makko tagegol kammuuji ɗi e leydi ndi, e luutondiral ɗemɗe mon e eddaaji mon. Tigi ne ina he ɗum maandeeji wonande binnde ɗe. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. E ina he maandeeji makko ɗaanagol mon jamma e ñalawma, e ɗaɓɓugol mon faade e ɓure makko. Tigi ne ina he ɗum maandeeji wonande yimɓe nanooɓe. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. E ina jeyaa e maandeeji makko, o holla on maje ngam kulol e ɗaminaare. Kadi omo tellina iwde to kammu ngu ndiyam tan, o wurtinira ɗam leydi ndi caggal maayde mayri. Tigi ne ina e ɗum maandeeji wonande yimɓe hakkilɓe. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. Ina jeyaa e maandeeji makko, eno daragol kammu ngu e leydi ndi he yamiroore makko. Refti so noddi on noddaandu iwde to leydi ndi, njiyaa tan onon njalton. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. Tee ne ina woodani mo kala ɗiin gonɗi he kammuuji ɗi e leydi ndi, kañum en kala ina tottitii mo, ɗooftii mo. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. E kanko woni puɗɗuɗo tagoore nde, refti o ruttita nde, te ɗum ɓuri newanaade mo. E ko kanko woodani yeru dowrowo o to kammuuji ɗi e to leydi ndi, te kanko woni tedduɗo, ñeeñuɗo.